Banndiraaɓe yeeɓiyankooɓe SGTV, sikki alaa on calminaama e mbaadi ngondi. Ngonɗen ko e Harran hitaande 1443. Sikki alaa, jooni o en bismoto ceerno men Jalaliddini Ba, omo haalna en holko woni Harran e holnde woni Harran e holko saabi Harran. Saftoraandu, saftoraandu, taaske e lewru nayi ɓirndu ko mawnum yaawa. Ɗi nayi ene harmi yimɓe kaɓa heen. Gila ko adii Lislaam. Kamɓe heefereɓe ɓe noon nden, kala jiɗɗo haɓoyeede ne anndi o sahaa ne fewnti, wiye en ngustima lewru ndu ɗo, en mbattii ndu nanngam. Eggina lewru fof noon haɗaano haɓeede ndu, wi inndiran lewru wondu, joom yaha haɓoye. Ɗum saabino huunde jiiɓi. Natti annde holndu lewru woni haqiqa, lewru Harran, holndu woni taaske. Haa ñande Nulaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam wiyno, aduna o yiiltiima haa arti e mbaadi mum. Ndu ɗo woni lewru maaniiru, ndu woni lewru maaniiru. Hankadi yimɓe nanngi ɗoon, sallallaahu alayhi wa sallam. Heen yimɓe paami holnde Harran haqiqa o woni, woodi. Amma mawnde ñalawma o e mawnde jamma o walla hoore ɗum e ko nanndi heen, Nelaaɗo yii Yahuudiyankooɓe ne koora ñalawma o. On anndi ko ɓe kooranta ñalawma o. Ɓe mbii ko ñande heen Allah danduno Annabi Muusa alayhi salam. Ko ñande heen Allah yolno Firawna ko gaño maɓɓe. Ɗum waɗi e mawninde ñalawma o. Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam wi min ɓuri haandude mawninde o ñalawma. So tawi tawti kam so Allah haaji min ko mi kooroowo mo. Eyi, te taarih ne holliri yimɓe annabaaɓe heewɓe, mawɓe heewɓe ko e o ñalawma ndannda. Baaba Adama alayhi salam, ko o ñalawma o jippina. En nganndi jippol Baaba Adama e leydi, ene muusi e makko ni. Kono noon ko ɗum o tagirano haa waɗe khalifa e dow leydi he. Waɗde mbiyen ko e ndu lewru o heɓi khalifaagal makko ngal o tagirano sabu mum ngal. Sabu nden o yetti leydi ndi. Nden o jippina e leydi he. Seydina Daawuda alayhi salam ko heen fooli mbo haɓanno Jaalut. Heen o woni laamɗo. Allah addani mo laamu, rokki mo karallaagal hono annabaagal. Seydina Idris alayhi salam ko heen ƴeŋtina dow. Seydina Ayyub alayhi salam heen rokka jam. Ñawu mum selli, ɓesngu mum arti. Ɗen nganndi Ayyub. Seydina Nuh alayhi salam ko heen dannda. Yimɓe bonɓe njoola, kanko o heɓti, ko wonde makko ɓe tan daɗi, ko heddi ko fof yoola e nder oɗo ñalawma. Seydina Isa alayhi salam ko heen. Banndiraaɓe, on njaaraama e kettugol, on njaaraama e jeeɓgol. Allah rokku en taweede hikka, yo rokku en taweede sahaaji keewɗi keeriiɗi, keeroriiɗi cellal e dañal. Bon visionnaire, abonnez avec partage.